Hannde noon ko le 21 décembre 2024. Diallo Mbappa Diama. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allahu, en yetti, en weltanike Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko tawata kon o wakkilike haa diina Islaamu ñiiɓani en e nder aduna. En weltanike mawɓe men ɓen jibinɓe en, ne'i en e diina Islaamu. En weltanike neeniraaɓe men ɓen bambuɓe en, danki en, jiidi en, bambi en, danki en, haa waawuɗe waɗande hoore men goɗɗum. Haray hiɗen weltani kadi sonnaaɓe men ɓen wonɓe jiidanaade en, danko ɓiɓɓe men, haa ɓiɓɓe men ɓen kañum kadi waawa waɗde goɗɗum. Hiɗen toro Allahu on geɗalɓe men ɓen fow, yo Allahu on ɓeydan ɓe fiira e barke. Yo Allah waɗan ɓe fiira e barke. Yo Allah okku ɓe dewle waɗaaɗe fiira e barke, e sonnaaɓe waɗaaɓe fiira e barke. Danda en ɗi boneeji wonɗi yiilaade e nder o aduna. Tentini sifa ɗi waru hooreeji wonɗi waɗde e ka leñol men haa e nder leyɗe ka wonɗen. Haray Allahu on addani en ka waaweten enen kadi tippude. Sabandema goɗɗo no duwa ƴoƴude e hoore goɗɗo. Haray ɓe musiɓɓe men en woniranɓe en Sierra Leone, haray ɓe holli en ko honno neɗɗanke waawata hettirde haqqe mum e nder leydi. Ko adii laawaade. Yo Allah taw hara enen Lagine Konakiri kadi, hara enen en gaynaali yoolaade e ɗi canɗi ɗi ɓe udditi no faalaa en yoolo e mum, ɓe ayɓe men. Haray noon, so yi'ii ngayngu ngun dijaalike e nder Lagine Konakiri, ko ardiiɓe yeeso ɓen, ardinaaɓe yeeso ɓen woni jaɓaali moƴƴirde. Enen ardiiɓe yeeso ɓen e ardinaaɓe yeeso ɓen, golleeji maɓɓe ɗin fow ko ño'ugol dolokkaaleeje njane, jogoo jikkuruuje juutuɗe, e immoo daroo, woɓɓe ɓen hara hay jikkuruwol alaa, hara ko kolli ɗin tun ɓe memminta, maa ɗum hara hay ɓe juulataa no haaniri non. Hara hiɓe halfinaa posteeji ɗi anndanɗon hoore mon, aduna on fof no wullana sifa ɗen teddule ɗon e ɗin posteeji ɗi ɓe halfinaa. Kono ɓe ƴettataa responsabilité. Haray ɗum ɗon on ko ko lannata e nder Fuuta Jallo, ko ko lannata kadi e nder Lagine Konakiri. Anngal ƴettugol responsabilité golleeji ɗi on tigi halfinaa ɗin lannay e nder Lagine Konakiri, si Allahu laamiiɗo en jaɓi. Onon ɓee sikkuɓe wondema on waaway waɗde neeru neeru haa tawata hara on wi'ay on waɗay ɗon piiji goɗɗi goo ko tawata hara on sanzaali mentalitéji ardiiɓe yeeso ɓen. Ɗum ko e samakala wonɗon. Si on darnii Lagine haa Lagine ɓurii New York, ɓurii Japon, ɓurii Tokyo, ɓurii Hong Kong, ɓurii Jakarta, ko noone ko yeru ɓurii Saudi Arabia. Kala ka wiyetee no gollaa ton, hara ko ton, hara ka men Lagine Konakiri ɓuraa golleede. Si tawii wonii leƴƴi leƴƴi yaagal ittaaka e nder Lagine Konakiri, haray ɗum hay huunde nafoyta. Sabandema ñande goo haɗi. Si on waɗii Lagine fof mum laawi ɗin fof mum, waɗon buruure nden fof mum laawi, waɗon ɗuma on fof mum laawi, ɓura Europe ɗo gollaade laawi. Si tawii wonii hisude e hasadu e ñaamugol ngeenaari accaali, ñande goo haɓoy. So on ƴetti Lagine fof on waɗii kuuran, hara hay leɗɗe ɗen no yowanaa kuuran. Si tawii yimɓe ɓen jaɓaali yaadude yaadu wooturu, ɓe annda ɓe fof maɓɓe ko ɓe Guinéen, ko ɓe huunde wootere, ko ɓe leƴƴi leƴƴi ɗin wonaa onon waɗi. Ko Allah on tagi yimɓe ɓen waɗi leƴƴi leƴƴi. Tagi yimɓe ɓen, yimɓe ɓen waɗi mbaadiiji mbaadiiji. On ƴettii ɗin leƴƴi leƴƴi, on sikkii wondema on townay leñol goo, liɓon leñol goo, ñande goo haɓete. Si Lagine fof waɗaama ndiyam, tawa hara kala ka fewtirɗaa a udditay robinet, kala ka fewtirɗaa a ñeɗay ndiyam yarnaa jardin ma, maa ɗum a ɓannay moteur, loowaa e nder jardin ma. Si tawii wonii yimɓe ɓen ittaali ko wiyetee ko rasisiyaagal e heen, e koto e konnaagu, kañum e ñaamugol ngeenaari, ñande goo haɓe. Leydi si tawii wonii Allah hawtii yimɓe, Allah hawtii yimɓe, ɓe wonii obligé weldugol, ɓe wonii obligé gollidugol, ɓe wonii obligé wallindirgol, ɓe wonii obligé nafindirgol si tawii wonii hiɓe faalaa heɓude doole. Si en ndaarii ko feƴƴi Sierra Leone ɗoo ko, ko feƴƴi Sierra Leone ɗoo ko mi adii annditude ko Serifu Abdallah. Serifu Abdallah fewndo Alpha Condé, ko Serifu Abdallah jooɗoto no waɗa vidéoji, nodda on en tant que halfinaaɗo goha, a halfinaaɗo noone ko wiyetee kon ko yeeyayɓe ɓen e nder Lagine Konakiri. Serifu Abdallah alaa façon jawle ko o ittaali, o wakkili fii yo yimɓe ɓen wattu faamude ko o woni e yewtude kon, fii yo taw hara si innaama yo ferme, ko yo foppu ferme. Si innaama yo dare, foppu ko yo daro. Si innaama yo jooɗe, foppu ko yo jooɗe. Mi félicita Serifu Abdallah, Muraado Mawlana. Ko mi yi'i Sierra Leone ɗoo kon ko Serifu Abdallah, konnguɗi makko, vidéoji makko, ko o yewtaynoo kon. E menen seeɗaaɓe amen, ko men yewtaynoo kon, men inna ferme, ferme butikaaji mon ɗin. Accee addugol ñaameteeji e piiji hibbon e nder ɗi magasinji, jogoɗon intérêt personnel. Gilandema Mamadi Doumbouya laami, maa ɗum ƴetten gila Alpha Condé laami, accen ɗon gilandema Sékouba Konaté naɓiri ɓaawo ton. Ko hombo e me'en waawi anndude ittiri jawle ko yimɓe men ɓen perdi e nder Lagine Konakiri gila Alpha Condé laami? Ko cuuɗi ko hombo e men anndi ittiri cuuɗi ko liɓaa? Ko hombo e men anndi ittiri lorra ko heɓuɗe? Ko hombo e men anndi ittiri division e heen e koto e konnaagu e rasisiyaagal ko naadaa e nder Lagine? Jooni ko hay ka nder Fuuta ka me'en, ɓe naati nder ton, neene gooto gootooɓe men, ɓe muyniduɗen enɗi gooti, ɓe muyniduɗen enɗi gooti, suuɗoduɗen e pitahoy gootoy, ɓahuduɗen e ɓaawo pete goote, naatiduɗen e pammeeji gooti, ɓe muriduɗen poore, ɓe ñaamiduɗen kura caɓɓulle, ɓe ƴakkiduɗen kala ko ƴakketee, ɓe yarduɗen kala ko yaretee, ɓe dogiduɗen, ɓe siriduɗen poore, ɓe wallindirɗen, ɓe wonnoɗen e fijidude, tawata hara hannde ko ɓen ɗon wonaa e reweede e mum, ɓe yeetee wonndema onon e ɓee ɗoo wonaa on hay huunde. Yeetee ɓee ɗoo onon hiɓe maccini on, yeetee ɓee ɗoo onon hiɓe waɗi on ko on horɓe, yeetee ɓee ɗoo onon ko wonaa yettooje maɓɓe ɗen yetete ɗon, yeetee ɓee ɗoo onon e maɓɓe hay huunde alaa ko hawtuɗon. Ɗum ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko woni Lagine kon fewndo oo wattu ɗoo, hay sifitti maa taali waawataa hewtinde muuseendi ko woni kon fewndo ɗoo e nder Fuuta Jaloo, maa ɗum ko woni kon e nder Lagine Konakiri. Hakke maa ko yimɓe ɓen ɓittinaa. Leydi ndi non, ndi diidori non, tawata hara ko woodunoo, hari yehii haa Lagine fuɗɗike wa'ude wa leydi, wa si tawi woni hara ko leydi moƴƴiri, moƴƴayndi kadi sabande ma. Rajooji ɗin hari hino woodi, teleeji no woodi, façon piiji ɗin fof on, réseaux sociaux no woodi, internet no woodi, Facebook no woodi, kala ko on tigi faalaa. Nde on tigi faalaa woo, ka on tigi faaliraa woo, antenneji waɗaa nokkeeli ɗin fof, hannde ɗin antenneji fof ɗi gaynaama oƴeede. Ça veut dire jooni ɗin antenneji fof hay huunde ɗi nafataa. A ƴettay téléphone ma, sarra téléphone ma on. Si a waɗii ɗoo 100 000, nde no wona kiikiiɗe, hara hay mbuuɗo a heddoraa. Lagine Konakiri hannde, si naa jogiiɓe moyen ɓen tigi, tigi, miskinooɓe ɓen, moggo ɓe maayi, sonja anngal waawugol jogagol téléphone mum on, hara téléphone on no waɗi réseau. Kala mbuuɗi ko ɓe waɗi ton, no wayi tawa so tawi woni haray woɓɓe no ley, no sortude mbuuɗi naadaali ɗin ka nder téléphone. Ka waɗaynoɗaa réseau, ka waɗaynoɗaa, sarraynoɗaa 5 000, yewtira, hannde a sarray ɗon 15 000, 20 000, a waawataa yewtude ko yewtiraynoɗaa 5 000 duuɓi 3 ɓaawo ɗoo, maa duuɓi 5 ɓaawo ɗoo. Ko sarraynoɗaa fewndo ɓaawo ɗoo, ka sarraynoɗaa téléphone ma 10 000, hannde a sarray ɗon 25 000, a waawataa heɓude réseau ko yewtirta wano on 10 000 ko sarraynoɗaa ɓaawo. Au lieu nde hiɓe nawra e yeeso, kamɓe ko ɓaawo ɓe woni en e nawrude. Ɗum woni ɓee lamɓe men. Ko kamɓe non ɓe heɓu ka ɓe tippi. Sabande ma ko mawɓe men ɓe hooloriɗen ɓen, mawɓe men ɓe hooloriɗen ɓen, ɓe won haanuɗen bunngirde ɓen, ɓe haanuɗen daraade takko mum ɓahoɗen fii wota henndu naɓu en, fii wota hersa liɓu en, fii wota sonja tampin en. Ko ɓen ɗon woni saliiɓe ɓen jokkugol enɗan, ko ɓen ɗon woni jokkuɓe lamɓe, uditi jiifaaji mum, mo bee no haɓɓiti, ko maa galleeji mum ɗin heewa otooje, otooje ɗe marque, ko maa galleeji mum ɗin, ko maa armoireji mum ɗin heewa dolokaaje njane, ko maa tiluwaareji mum ɗin heewa jikuruuji, ko maa armoireji mum secret ɗin, ko maa ɗi heewa jawle, tawata hara ɗum ɗo fof ɗum ko rewi e ngeenaari, e ngeenaari, e ngeenaari. E yiingo, ko Lagine tun yi'ata ministrejo no goɗɗo no noma ministre, nde no wona jonde tati gila o noma ministre, hara o soodi terenji ko fanɗi o, ko fanɗi a terenji 20, 30. No woniri non ko yo ɓe yoɓu si ɓe nome ministre, ko non woniri kadi si ɓe nomaama ministre, ɓe haɓɓitoto ɓe hetta e mbuuɗi ko ɓe yoɓunoo kon si ɓe noma ministre. E nder aduna on fof ko Lagine tun woni ka goɗɗo yoɓata fii yo nome ministre. Yoɓa millionji, millionji fii yo nome ministre. Lagine tun ɗum woodi e nder aduna on. Hay ka Sinuwaaɓe ɓe ɓurɓe wonde ɓen dictateur ɓe, maa ɗum Riisi, ɓurɓe wonde dictateur ɓe ɓen e nder aduna on, hay ka maɓɓe ɗum alaa. Lagine Konakiri tun ɗum woodi. Si ɗa faalaa wonde ministre, ko maa yoɓaa des millions. Si ɗa faalaa wonde militaire, ko maa won yoɓaa des millions. Jooni graadeeji ɗin wonaa graadugol fii golle moƴƴe on tigi ɗe waɗi ɗen. Ko wonaa e graadireede ko fii yo yimɓe ɓen ɗenƴo mo, tawata hara o fewjay e hoore ɓurɓe mo ɓen, sabande ma himo ɓuri ɓe grade, hara o ɓuraa ɓe hay huunde ko wi'etee kon intelligenceyaagal, maa ɗum o ɓuraa ɓe wakkilaare, maa o ɓuraa ɓe yannganaare leydi ndi. Ɓe townana mo grade ɗen, wayre haray hiɓe yiɗi mo, wayre haray himo jeyaa e maɓɓe, himo jaɓi jiccanaade leñol maɓɓe ngol, himo jaɓi jiccanaade e waɗayɓe ɓen koto e konnaagu, yeeyayɓe drogue, bandiiji yeeyayɗi jawle me'en, wonɗi asude leydi me'en, naɓa. Tawa hara way tun on tigi no jiccanaade ɓen ɗon, no yirganaade ɓen ɗon. Mo ndaari Usmaani Gaawal no tiggito Mamadi Dumbuya, a wi'ay sonndu heccuru wonaa ndu okkoreede ñaametee. Hara neene mayre no yehi ɗaɓɓoy ñaametee haa ronki heɓiri hoore kara hannde no arta hara colum kun gayni no weeleede. Ko kun colum baggu hun tiggitotoo ɗon neene mun no ŋaaɓa hunnduko no waɗa hiji, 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 hiji. Ko non Usmaani Gaawal en wayi. Mi nanii caacooɓe no caaca. Kono ɗo mi artay ka lefol ɗimmo. Darto ɗo lefol aranol ngol. Jallo Maru Murtaa Jallo Feƴaami hannde ko 21 décembre 2024. Mi jippito ley ɗo. E mi anndintina yimɓe ɓen kadi ko janngo e alati woni e pottugol ngol Jonfo, ko Alhajji Abdul Qadiri Jonfo en invite kon, kono en aroyay e ɗum ɗon kadi. En artoyay kadi e fii ko ko o sonnaajo wara Gambi kon, e felisitugol weltano ka lefol tammol, weltano wewlira ɓe musiɓɓe men woniranɓe en Sierra Leone. Haray Jallo Maru Murtaa Jallo Feƴaami ɓe jippitaade ley ɗo. Mi arta ɗo min Jallo Maru Murtaa. Sadio Mappa Jami ñande 21, le 21 décembre 2024. Ɗum woni 21 lewru 11ɓuru kitaale 2024. Haray Alhaji Abdoul Kadiri Jonfo hino nodditi jama on ka région Labe, ka wiyetee ɗon sous-préfecture Jonfo, ka misiide Jonfo. Haray non ndu noddaandu ɓe noddi ɗo, haray ko noddaandu ndu tawata hara jama on fof hino haani toraade Allah, yo Allaahu nanndintin en e ko waɗaa kon Sierra Leone. Yo Allah waɗu ɓe yewta, ɓe anndina jama on, ene gila ndema ɗo nawri yeeso. Si tawi woni kamɓe Abdoul Kadiri Jonfo, ɓe maayanay leñol ngol, hiɓe wakkili maayangol leñol ngol, Kalifa Fuuta Jaloo on. Si tawi woni Alhaji Alseyni Dala Ba ardinaa ɓen ka coordination, ko wiyetee coordination non, no, parce que buy no sikkude wondema nana yimɓe bus, hay wowlayɓe ɓen ka réseaux sociaux, mi nanay no inna wondema Alhaji Alseyni Dala Ba ko kamɓe halfinaa Fuuta fof, oye wonaa no woniri. Alhaji Alseyni Dala Ba ko halfinaa ko yaltuɓe Fuuta ɓen. Ko Alhaji Abdoul Kadiri Jonfo, Kalifa Fuuta on, ko on ɗon halfinaa Fuuta fof. Ko ɓen ɗon halfinaa Fuuta fof. Alhaji Abdoul Kadiri Jonfo ko ɓen ɗon halfinaa Fuuta fof. Ko ɓen woni Kalifa Gine, Kalifa Fuuta Jaloo on. Kala wi'eteeɗo ko Fuutanke, woni non leñol ko o woni wo, mbaadi ndi o wa'i wo, no o wa'iri wo, hay si ko feƴƴoowo, haray ko ɓen ɗon woni, ko ɓen ɗon woni ko halfinaa ɗum ɗon. Alhaji Alseyni Dala Ba, ɓen ɗon ko halfinaa ko yaltuɓe e nder Fuuta ɓen. Yaltuɓe e nder Fuuta ɓen non kañum kadi ko noone yaltuɗo e nder Fuuta. Parce que mi nanay hiɓe inna wondema yo wi'e coordination Fulɓe ma haali Pular. Wonaa no woniri, wonaa ɗum. Ko coordination Fuuta Jaloo. Fuuta Jaloo alaa innugol ko leñol Fulɓe ɓen tun, maa ko Soso tun, maa ko Jaakanke tun, maa ko Jalunke tun. Ko ɗiɗo leƴƴi tati ɓuri ɗuuɗude e nder Fuuta Jaloo. Fulɓe ɓen, Jaakanke ɓen e Jalunke ɓen. Ɗiɗo leƴƴi tati ɓuri ɗuuɗude e nder Fuuta Jaloo. Kono ko kala jeyaaɗo e nder Fuuta Jaloo, yaltuɗo e nder Fuuta Jaloo, no yalti yehi nokku goo, yehi e ɓaawo Fuuta Jaloo on, woni ko mo Haute Guinée, woni ko Guinée forestier, woni ko Basse Guinée, haray gila ndema ɗon haa ka haaɗoyi wo, haray Alhaji Alseyni Dala Ba en ko ɓee ɗoo woni ko halfinaa anndugol ko honno ɓe woniri kamɓe e droitji maɓɓe ɗin e droit e devoirji maɓɓe ɗin. Ko honno ɓe fewndori. Hiɓe ka ɓe yehi ton, hiɓe heɓi ka ɓe wona, hiɓe heɓi ka ɓe waala, hiɓe heɓude ko ɓe ñaama, hiɓe gollude, ka ɓe woni gollude, ɓe hettude haqqeeji maɓɓe ɗin, hiɓe yoɓeede no haaniri non. Laami, wonɓe gollude ɓen ñawlaaki ɓe, salaaki ɓe yoɓude. Ko ɗii piiji ɓe duwaa tefude. Ɓe alaa kay wareede ton, ɓe alaa kay piyeede ton, ɓe alaa kay jeeneede ton, ɓe alaa kay e sonjeede ton. Ko ɗum woni golle maɓɓe. Tabital Pulaaku. Arten ka Tabital Pulaaku. Ko ɓee ɗoo laamii fii leñol ngol, wiyetee ɓen Tabital Pulaaku. Alhaji Alseyni Dala Ba wonaa fii leñol Fulɓe ɓen tun laamanii teddungal mo. Alhaji Abdoul Kadiri Jonfo, Kalifa Fuuta Jaloo, wonaa fii leñol ngol tun laamanii teddungal mo. Ko laamanii leñol ngol, hara ko kañum ko leñol ngol tun laamanii e yiɗuɓe leñol ngol, e wonduɓe e leñol ngol, e faalaaɓe wallitaade leñol ngol, ko wi'eteeɗo on Ceerno Yaya Jallo. Ɓe wi'a mo Alhaji Ceerno Yaya Jallo jooni, parce que o hajjoyi rowane. Musiɓɓe tedduɓe, senndindiren ko honɓe woni ko ardii e yeeso. Ɓee ɗoo ɓe tatono, ɓee ɗoo ɓe tatono. Alhaji Abdoul Kadiri Jonfo, Alhaji Alseyni Dala Ba, Ceerno Yaya Jallo, Alhaji Ceerno Yaya Jallo. Ɓee ɗoo ɓe tatono, si ɓe waɗaali golle maɓɓe ɗen, hiɗen haani mooɓaade, yehen mo waɗaali golle mun ɗe wo, yeetoɗen on tigi ko haa ɗoo laamiɗaa men. Sa waɗantaa men golle ɗen, a defandataa droit ma on, a waɗataa ko haanɗaa waɗde kon, a iway fes, men adda goɗɗo. Si ko Alhaji Abdoul Kadiri Jonfo woni waawaali mooɓitude Fuuta Jaloo, jogoroo Fuuta Jaloo no ɓe halfiniraa, no ɓe halfiniraa, no wayri ko halfinaa wi'aa kalifa, khalifa, khalifaajo on si waɗaali golle khalifiyaagal ngal, o duwaaka wonde khalifa, o duwaaka waɗeede khalifa. Coordinationjo on, coordonnoowo on, mooɓitoowo yimɓe yaltuɓe ɓen annda si tawi woni haqqeeji maɓɓe no timmude. Ɗum woni ka poste Alhaji Alseyni Dala Ba. Hiwaɓe, si ɓe waɗeede ko boni darto, hollita ɓe Tabital Pulaaku ɓen. Ene ɓee ɗoo ɓiɓɓe men ɓen no waɗeede ɗum ɗoo, men dénonci e mon. Si ɓen ɗon alaa daraade fii ɗum ɗon, haray ɗum kadi ko ella, haray ɗum ko teddungal mon, musiɓɓe tedduɓe. Ko Tabital Pulaaku haani ɗaɓɓitude noone ka pullo wona e sonjeede numéro 1. Ko kamɓe haani adaade fii ɗum ɗon. Daroo dankaranno, lannditoo droitji e devoirji maɓɓe ɗin, haa ɓe hetta ɗi kadi. Si ɗum woopii, ɓe ukkondira e laamu ngun. Ɓe yeetoo laamu ngun ñet, ɓe noddita coordination on, ɓe noddita kalifa on, ɓe wullitoo e maɓɓe. Si kalifa on daraaki, coordination on daraaki, population leñol ngol immoo daroo yeetoo kalifa on e coordination on, on daranto leñol amen ngol. Woni non ko leñol Soosooɓe sonja, woni ko leñol Sooso Maninkaaɓe sonja, woni ko Kisiiɓe sonja, woni ko Toomaaɓe, woni ko Baagaaɓe, woni ko Jaakanke, woni ko Jalunke, woni ko Fulɓe. Yo taw tun hara ko e nder Fuuta Jaloo ɓe jeyaa. Ɓe yeetoo ɓe ɗum ɗoo on defanday men. So on defandataa men, on ardotaako men. Hannde, hannde ka woni ɗoo, mi wowlii ɗum, mi wowlitike ɗum. Mo no yiɗi e heɗaade, maa ɗum onon heɗotooɓe lan ɓe fof hiɗon anndi. Yiɗuɓe heɗaade lan ɓe fof no nande ko men e yewtude ko. Alhaji Badou, hannde hannde ko kamɓe halfinaa ko wiyetee kon hedde ka fii lislaama e nder Fuuta. Kono hiɓe tawa e saliiɓe ɓen fii yo Fuuta moƴƴu, hiɓe sali. Parce que ɓe faalaaka hay huunde yo waɗe tawata hara wonaa kamɓe tu, kamɓe woni ko ardii nden huunde. Goɗɗo waawataa ko ardaade fop. Hay président de la République o waawataa ardaade fop. Mo woni président fow, kono o waawataa fewjude fii fow. Ko ɗum addi ministre, addi député, addi gouverneur, addi sous-préfet, addi préfet, addi sous-préfet, addi président districtji. Ko ɗum waɗi si ɗum waɗa peccoy, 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 parce que gooto waawataa ardaade fow. Ko ɗum men faalaa yo waɗu ka Kalifa Fuuta Jaloo on. Hara Fuuta fop e kala ka fulɓe ɓe woni e nder aduna on no ɗiɗori non, hara représentant Kalifa Fuuta Jaloo on hino woodi. No woniri non représentant coordination on no woodi e nder nokkeeli ɗin fow. Yo taw hara ko non kadi woodiri e nder aduna on fow kadi. Ka Kalifa Fuuta Jaloo ɓuri duwaade yaajude e di coordination on. Parce que coordination on, mi haalani on, ko yaltuɓe ɓen tun ɓe haani laamaade. Wonaa yiltitagol Fuuta, yaha installa Fuuta ton, faamintana ko Fuuta laami. Wonaa Fuuta laami ɗon onon ka coordination. Ko yaltuɓe Fuuta ɓen laami ɗon. Teddungal mon. Faamon ɗum kadi onon heɗiiɓe lan ɓe. Yandi fii Allah. Senindiren laamiiɓe fow ɓen e ɓe laamaaki fow ɓen. Ko laami Fuuta fow ko Alhaji Abdul Qadir. Ko laami fulɓe ɓen fop ko Tabital Pulaaku. Ko laami yaltuɓe ɓen fop e nder Fuuta. Ɗum ɗon jeyaaka pullo maa ko wona. Ko Alhaji Alseyni halfinaaɓe ɓen ka coordination. Ko ɗum woni golle maɓɓe, si ɓe waɗi ko ɗum, si ɓe waɗaali ko ɗum. Kono innugol ko fulɓe tun, e ɗum ɗon on waawataa wonde. Haray ko ɗum ɗo. E no wi'ira non Kalifa Fuuta Jaloo, ko non woniri kadi, coordination on, ko coordination Fuuta Jaloo duwaa wi'eede. Haray, hedde on baŋŋe ɗon kadi, mi daroto wano ɗon. Miɗo faalaa non gilande ma ɗo nawri yeeso. Wayri mawɓe ɓen fop, alaa mo yi'aali ɗii vidéoji wonɗi feƴƴude e nder Sierra Leone. Alaa mo yi'aali ko woni feƴƴude kon e nder Sarlon. Alaa mo nanaali kadi ko woni feƴƴude kon moƴƴereeji labaaɗi ko woni e feƴƴude kon Sarlon. On jaaraama musiɓɓe amen wonirɓe Sarlon. Yo Allah ɓantu fii mon haa abada, labaadi ɓanta fii men en fop. Yo Allah waɗu menen kadi men ñembo ka goonga. Men acca yeeɓugol jiifaaji fii ngeenaari. Yo Allah wawnu men accugol yeeɓugol jiifaaji fii ngeenaari. Hannde a yi'ay sukaaɓe waggiɗuɓe luka no doga fii ngeenaari. No manta Usmaani Gaawal fii ngeenaari. Kono no yurmini. Yo Allah ittu ka bawgal makko o wallito en e ɗum waawa iwde. En torike Allah on, en fattike mo barki no waawiri no jogori. Haray miɗo salmina on, miɗo jarna on, miɗo weltano en. Yo Allah on ɓeydu fiira e barke e men, waɗa fiira e barke ɓiɓɓe men ɓe. Haray on fof mon hiɗon hiwra, hiɗon weltana, hiɗon jarna. E ko honɗum woni ko mi faalaa ɓeyditande en ɗo? Ko wondema sikkuɓe ɓen Cellou Dalein Diallo ronkay hootude Lagine, onon on faayi, on jaɓaali kadi faamude. Kono wayri on, wayri no waawi wonde heewɓe e mon hara ko honɗum waɗi jaɓaali faamude. Ko wayri haray on alaa e heɓude chance fii yewtidugol e Alhaji Cellou Dalein Diallo maa jooɗodagol e Alhaji Cellou Dalein Diallo. Alhaji Cellou Dalein Diallo ɗenƴaaki, ɗenƴotaako abadan fii hootugol Lagine. Ɗum ko si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Ko woni yeeso kon non ittay kumpa. Min miɗo toroo en, yen immo daroɗen dankaranno ɗen. Hara si tawi woni Cellou Dalein Diallo hewtoy Lagine, wayri o hewtay ko ɓooyata. Hara si o hewti Lagine, kala ko o wi'i en yo waɗu, hara ko ɗum woni ko waɗeten. Anndon non force vive e jamaa on, kañum e lanat, hino wondi, hino faalaa kadi ittande jamaa on mone, no faalaa ɓiirande jamaa on gonɗi à partir de mois de janvier. À partir de 1er janvier, nawri yeeso, force vive on, lanad on, UFDG, wondude e UFDG, ɓe ɓiiranay jamaa Lagine on gonɗi. Wonaa wi'ugol ko ɓee ɗoo tun, ko jamaa Lagine on ɓe ɓiiranay ɓe gonɗi. Haray ɗum ɗon on, faamen ɗum, annden ɗum, jaɓen ɗum, golliren ɗum. Ko ɗum waɗi si men inni, Lagine hannde kadi wa'isataa wano wa'irnoo non. Laamagol kadi ka Kalifa Fuuta Jaloo, faamo moƴƴa ko mi woni e wewtude ɗoo kon. Wonaa yo mi wowlu ɗoo, woɓɓe mo wi'a wondema miɗo faamintini ko min woni ɗum ɗoo maa ɗum ɗoo. Ko ko laaɓiri wa ndiyam para. Si feƴƴii Alhaji Abdul Qaadiri Jom, hannde kadi men jaɓataa mo yanngantaako Fuuta, mo yanngantaako Fuuta, anniyotaako hay hoore mum sadaka Fuuta, laamoo Fuuta, fii Kalifa Fuuta. Jamais de la vie. Ka coordination, Alhaji Alseyni Dala Ba, ɓe waɗay golle maɓɓe ɗen, si ɗum woopi, ɓe pottine. Ka Tabital Pulaaku, Ceerno Yaya Jallo, o waɗay golle makko ɗen, si ɗum woopi, o pottine. Alhaji Abdul Qaadiri Jonfo. Wayri ko mawɓe, en yaafanto ɓe, accanen ɓe haa ɓura ɗoo. Si tawii non en laaɓaama cer, gaynii en laaɓande, ɓiɗɗo maɓɓe on wontii gollanoowo CNRD. Wayri o wonii gollanoowo CNRD. Ko so o wontii gila ɗoo nawri yeeso ka o dénonça ɗoo. Kanko wiyetee ɗon Julde. Kanko wiyetee ɗon Julde. Min minataa mo Alhaji Julde goy. Kanko wiyetee min ko ben makko, mawɓe makko ɓen ko ɓe minata Alhaji Abdul Qaadiri Jonfo. Min ko ɓen mi jonnata teddungal. Wonaa kanko mo teddinaali hoore mum on. Juldeejo on. Juldeejo naatuɗo on ka CNRD no ƴetta jawle, yaha torano CNRD Allah, fii yo CNRD laamo fulɓe ɓen, wara ɓe, ittina ɓe, jeena ɓe, bonna fii ma, kanko Julde, kanko Julde. Wonaa kanko mi woni wolde fii mum. E fii wondema yo wakkil. Kanko minata mo, kanko wakkilaare makko nden anndaama no ka CNRD. Si o wakkiloto ko yo iwu ka CNRD, o arta ka leñol, o arta ka fii leydi makko. Mawɓe makko ɓen Allah jonni, Allah waɗi fof no teddini mawɓe makko ɓen fewndo hannde. Alaa hannde Lagine mo teddina Alhaji Abdul Qadiri Jonfo. Kanko noon wayri o faalaaka teddineede, o faalaaka teddungal. Yo wota o lorru Fuuta, kanko Julde. Meɗen anndi noon koto makko, koto makko wonɗo mo e puusude on Alhaji Badru, koto makko Alhaji Badru wonɗo mo e puusude on. Ɓe puusay mo haa fii makko bona, fii maɓɓe, ɓe sikka fii maɓɓe moƴƴay. Onon ɗiɗo noon, on laamotaako, on laamotaako Tabital, on laamotaako ko wiyetee kon Kalifa Fuuta Jaloo abadan, onon ɗiɗo noon. Wonaa Alhaji Badru, wonaa an Julde. Haray ɗum ɗon mi haalana on ɗum ɗo. Hooloɗon ɗum kadi. Haray si ɓurii ɗo, on tuma en ɓeydoya yewtude kadi. Meɗen faalaa ko nendi men faalaa yo yaltu janngo. Si nendi yaltaali janngo, wonaa hay min mi ni ɗo ɓee ɗo ɓe ittataake. Kono jamaa on ɓurata fewjude fii mum. Jamaa on, ɗum woni Alhaji Abdul Qadiri Jonfo. Alhaji Alseyni kan, kañum e Ceerno Yaya Jallo, si ɓe waɗaali golle maɓɓe ko ɓe haani waɗde kon. Parce que menen men ƴoƴay e Sierra Leone ɗo. Sierra Leone ɓeydanii men haqqi. Sierra Leone ɓeydanii men doole. Sierra Leone ɓeydii men suusinde wowlugol goonga. On daroto ko haanɗo daranaade kon. O nani an goy Ceerno Yaya, a nani. Ko wi'aa ko Tabital Pulaaku ɓuri daraade ton. Sierra Leone ton ko Tabital Pulaaku, Tabital Pulaaku ɓuri daraade ton. Ko ɓen ɗon nodditi chief Fulani on, ɗum woni kalifa Fulani on e nder Sierra Leone. Ko ɓen ɗon nodditi coordination on, Tabital Pulaaku, ko ɓen nodditi. Ko ɓen yehi kadi yiidi e lamɓe ɓen, yeetiiɓe so meemi fulɓe ɓen, wonaa ko sikkuɗon ko, ko Tabital Pulaaku. A daranto Tabital Pulaaku. Si Allahu laamiiɗo ni. Ko men hikkiniri ma yeeso ko fii meɗen hooli ma, meɗen tanƴini a waaway waɗande en, ittana, ɓiirana en gonɗi. Ɗin gonɗi ɗi men tanƴini a ɓiiray ɗi, a ɓiiray ɗi. So a ɓiiraali ɗi, haray ko an ɓiiri hoore ma, wonaa menen ɓiiru ma. Ɗum wonto. Jallo Mado Moutar, Jallo Mbappa Jaami. Haray hannde ko le 21 décembre 2024. Haray on fof hiɗon hiwra, hiɗon salmina, hiɗon jarna. Yo Allah ɓantu fii men haa abadan labaaɗi. 21 décembre 2024. Mi arta e leyɗe. Ko min Jallo Mamadou Moutar, Jallo Mbappa Jaami, mi arti ɗo waɗugol lefol ɗimmol. Mi nani e caacooɓe no caaca. Ko ɗum woni, on anndi wowlooɓe no woodi, maakooɓe no woodi, caacooɓe no woodi. Ko ɗum woni naafiqiiɓe, faasiqiiɓe, dilmo waddatiiɓe, wonuɓe ɓen jiiɓitude Lagine. Ɓee wonɓe wiide fewndo ɗo no wondi e Usmaani Gaawal. Kala fewndo ɗo wonduɗo e gouvernement CNRD on. Wonaa dey ɓe gouvernement CNRD lammini ɓe, wonaa ɓe mi woni wolde fii mum. Ko tawata hara ɓee ɗo ko faalaaɓe kañum kadi yo lammine, yo lammine, no jokki gouvernement CNRD on faale yo lammine fewndo ɗo. Neɗɗo on o uddita gite makko ɗen, o yi'a ɗum ɗo ko bone woni ɗo, o wi'a naadee lan ka bone. On neɗɗo ɗon, si o noddiima, o wiima ya ar naataa ka bone ɗon, o caacante woni, wonaa goonga o woni ma e wowlande, ko fenaande. Mi nanii woɓɓe no manta ɗo, no wi'a Usmaani Gaawal wo ko ngayuuri. Awa ngayu lannii Lagine. Ngayu lannii Lagine, si tawii Usmaani Gaawal ko ngayu, haray ngayu lannii Lagine. Ngayu meeɗaa waɗde naafiqiyaagal. Ngayu. Kono mi alaa perdude e temps e makko. Mi haalanay tun ɓee sukaaɓe, woni ko duhiiɓe, woni ko suddiiɓe, woni ko mawɓe, woni ko fayɓe. Onon surtout sukaaɓe, onon ɓee wonɓe noddude, onon ɓee wonɓe noddude, inna wondema ko sukaaɓe ɓen jooni haani laamaade. Onon on faamaali, mi anndi onon ko yimɓe ɓe faamataa kadi. Ko ɗum asi mini ɗon caacude. Mamadi Doumbouya ko mawɗo. Mamadi Doumbouya ko mawɗo. Sékouba Konaté hari ko mawɗo ko laamoto. Dadis Camara hari ko mawɗo ko laamoto. Lansana Conté hari ko mawɗo ko laamoto. Sékou Touré ko laamori ko moyenne de 40 ans. Hari ko mawɗo ko laamoto. Laaminooɓe on tuma ɓen hari no woodi hay ɓe 20 et quelques années hara ko ɓe ministre, ma hara ko ɓe député. Fewndo Sékou Touré. Laamiiɓe fewndo ɗo ɓen no woodi ɓe 30 et quelques. Ma ɗum hara ɓe feƴƴinaali 30 ans. Hara hiɓe laami fewndo ɗo e nder institution Mamadi Doumbouya o. Ɓen ko ɓe mawɓe. Awa ɗum fof mum ko haala division. Leydi si laamete, mawɓe tawete e mum, sonnaaɓe tawete e mum, sukaaɓe tawete e mum, ko ɗii ɗoo tati hawtondirta laamoo leydi. Mawɓe, sonnaaɓe e sukaaɓe. Kamɓe ɗoo hawtondirta. Sukaaɓe ɓen ko haani kon ko yo sukaaɓe ɓen jokku mawɓe ɓen, ɓooyduɓe e mum ɓen, ɓen ɗon janna ɓe ko honno waawetee waɗireede. Nde ɓen ɗon no hewtoya e duuɓi goo tawata ko kamɓe laamii ɓee ɗaa wonta conseiller, conseiller ɓe ka cuuɗi, conseiller ɓe nokkeeli ɗin fof. Mi nanii woɓɓe no haaca, haaci haacinkooɓe wonnooɓe e yewtude ɓaawo ɗoo fii UFDG maa yewta fii ɓantal Lagine. Hannde ko ɓen ɗoo woni jaasinde hoore mum, jaasina hoore mum fofa e leydi sabu 5000 dollars maa 10 000 dollars. Ko tawata hara hay huunde alaa ko nafata ɓe. Ndimu on tigi ngun, ndimu on tigi ngun hay 1000 milliards mbuuɗi waaliiɗi e aduna ɗin fof, ko woodi kon fof e aduna. Si jonnaama goɗɗo haanaa, o jonnaama goɗɗo haanaa yeeyde ndimu makko ngun. Neɗɗo gooto ko waretee kon, wano Lagine no ɓe woni e warirde ni yimɓe ɓen. Neɗɗo gooto ko waretee kon no ɓuri de kala mbuuɗi ko woodi e aduna on kon. Neɗɗo no ɓuri ɗum. Tagaaɗo no ɓuri kala jawdi ko ni ɗuuɗi e aduna on, neɗɗanke on ɓuri ɗum. Ko o woni o alaa hay huunde o, ko neɗɗanke on ɓuri ɗum. Enen ka men ko ko haanaa tiiɗineede fii mum kon, ko ɗum hoyfitaa. Neɗɗanke. Europe ɗo neɗɗo maɓɓe gooto si nanngaama ɗo e nder Lagine Konakiri hannde, hannde ka won ɗo, si neɗɗo maɓɓe gooto nanngaama Lagine Konakiri, hiɓe wakkilii immaade ɗo, ɓe yaha ɓe tefa, si ɓe waawaali mo hettude, ɓe wakkilii huɓɓude yiite e Lagine fii neɗɗo maɓɓe gooto. Enen non, ɗum ko neɗɗo on woni ko yejjitaa, neɗɗo on woni ko haaju maɓɓe alaa e mum. Neɗɗo ka yurmintaake wo, haray yo Allah dandu en bone ɗum ɗo. Si on sikki on waɗay neeru neeru, haa hara ɓee ɗo en dartaaki ɓee ɗo fii no hettiren laamu ngun e juuɗe maɓɓe, on sikki samakala. Wallaahi on sikki samakala. Menen non, men jaɓataa naadeede on samakala. Ko men wi'i Cellou Dalein Diallo wonay président de la République de Guinée, inchallah. Ko men woni e wolde ko wonaa samakala dey. Ko si tawi woni onon hikkinaaɓe yeeso ɓe wayri Allah no hollude on ko honno waawata waɗirde. Le 1er décembre 2024, Allah on addanii on Mamadi Doumbouya waɗi final campagne mo ɓe waɗno on, ɓe waɗi final on Zérékoré. Plus de 500 morts. Jooni anndirton Lagine no weli warde, no weli sonjude, no weli tampinde. Hannde ka wonɗo a nanataa si wonaa Diallo Mbappa Jaami ma seeɗaaɓe gokkitoyni. Sikki tun mi tanƴinaaki no ɓuri men njowo. Fewndo wonɓe wowlude fii ɓe yimɓe waraaɓe Zérékoré. Ko timmaali taw lewru, no manki lewru. No manki lewru, ɓuri 600 waree ka me'en, ɓe jeyduɗen, ɓe hodduɗen leydi wootiri, ɓe jeyduɗen e leydi wootiri. Hannde ɗum ɗo yejjitaama. Ɓee ɗo Mamadi Doumbouya e clan mum on fuɗɗori Mamadi Doumbouya haa memi leydi. Ɓe ñaawete ñaawooreeji sattuɗi ɓuri ko ɓe ñaawi Dadis Camara en kon. Parce que ko waraa kon Zérékoré no ɓuri ɗuuɗude ko waraa kon 28 septembre. Yimɓe ɓen ko pompa gaz kon ka terrain Zérékoré, ɓe pompaaka ɗum gaz Conakry. Parce que Conakry ko violation directe ɓe waɗi. Ɗo non kamɓe ɓe pompu gaz, ɓe ari ɓe ƴetti kadi otooje, ɓe ami e yimɓe ɓe naatugol e yaltugol. Vidéoji ko waɗanoo fof mum ɓe élimini vidéoji ɗin. A ɗaɓɓitay ka réseaux sociaux a yi'ata. Ɓe jogii yimɓe spécialiste ɓe ko waawata éliminude noone vidéo mo ɓe faalaaka. Min mi waɗay ɗo vidéo, mi faale lansude vidéo on, hiɓe bloquimmi. Vidéo mi lansay mo nde yimɓe ɓen no yi'ata hara ɓe bloqui. Hiɓe aynirimmi, wa si tawi woni ko Diallo Mamadou Sara tun woni woodi ka réseaux sociaux. Kala vidéo mo mi waɗi, si mi lansi mo, ɓe bloquay mo. Kala vidéoji wooduɗi ko yiɗon no tourna Zérékoré kon fop, vidéoji filmanooɗi ɗin fop, si naa yimɓe koduɓe ɓen hara ɓe ƴettu vidéoji ɗin, ɓe kodi ɗi, ɓe mari ɗi, ɗi fop majji ɓe gayni ɗi éliminde. Technologie Ousmane Gawal on fop ka gouvernement Mamadi Doumbouya ko sifa ɗin ɗon piiji, parce que ko ɗum o wonani spécial. Ko fii réseaux sociaux bonnugol kala ko tawata hara hino waawa huutoreede. Himo jogii sukaaɓe wondanooɓe Europe ɗo, wondanooɓe Europe ɗo, tawata hara ko finansaaɓe Europe ɗo, ɗi associationji finance, fii yo ɓe heɓu doole, ɓe waawa waɗde technologieji. Ɓen hannde ka ɓe won ɗo, ko kamɓe e Ousmane Gawal e waaɓe no ɓe wa'i, e ko kamɓe e maɓɓe wondi, ɓe jiiɓitude Lagine sabu intérêtji maɓɓe personnel. Wonaa fii nafa Lagine dey, wonaa fii ɓantaare Lagine, wonaa fii nafa Lagine. Sa yi'i hannde communiquaynooɓe fii UFDG, hannde no sorti kundule mum, no yalti e ɗum, no naati, no haɓɓiti communiquanay Ousmane Gawal. Kono min wonaa kamɓe mi ɓuri felde. Ko mi ɓuri felde kon ko yimɓe ƴettayɓe vidéoji maɓɓe, maa ɗum audioji maɓɓe jindina ka réseaux sociaux, ko ɓen mi ɓuri felde. Si hinaa ɗum, kala mo wonanaa fii ɓantal Lagine, wayri si a nanii tun on tigi no wowla, a annday oo ɗoo si tawi ko faalaaɗo yo Lagine iw e sonja, e si tawi ko faalaaɗo sonjude Lagine fii intérêt mum personnel. Woni ko kiikalaajo, woni ko waakalaajo, woni ko suka, woni ko duhiiɗo, woni ko suddiiɗo. Si on tigi jaɓaali wowlude fii ko waawata wallitade en, nafa en, waawa ittande en koto e konnaagu e hasadu, so on ƴettii vidéoji on ɗon, maa ɗum audioji on ɗon, on jindini, ko anndirta enen Lagine taw en jaɓaali ƴoƴde, tentini enen Fulɓe ɓen. Si a naati e nder groupe, a tawi groupe on no deeƴi, yimɓe ɓen no woni tranquille, a nanataa sonko, ɗon a yi'ataa yimɓe no ara ɗon no wowla. Si a naati e nder groupe, a tawi ko neene e baaba wona e yennindireede ton, a yi'ay message ko yaata wa wuluure no siiwoo e nder on groupe ɗon, e nder leer gooto, wuluure message. E nder yimɓe wuluure, ko wonata kon e nder groupe, a tawi groupe on no heewi tef, no timmi wuluure yimɓe, maa teemeɗɗe toowɗe. Gooto ɓe haɓɓitoto e nder leer, kala leer waɗay message ko ɗiɗi maa si ko tati. Ɗum ko guluuji jelu wonata e nder leer gooto. Tawata hara ko yeddondire tun e yennindirgol, wonaa fii wowlugol ko honɗum waawete waɗude, waawen heɓude heɓude doole, waawen heɓude hima, waawen heɓude ɓuttu, waawen heɓude teddule e nder leydi men ndin, fadde ma on tigi o bonna. On faami? Haray ko honɗum woni min Jallo Mamadou Moutar Jallo Fadiama woni ko mi toroto en. Ƴetten hoore men, ndaaren ko Saralon, ko yawti kon Saralon. Ndaare laamiiɓe ɓen Tabital Pulaaku, golle labaaɗe ɓe waɗi e nder Sierra Leone. Enen laamaniiɓe en Tabital Pulaaku ɓen, miɗo tawa e ɓen goy. Kono min wonaa min tun fewjata. Min hara ko min fewjayno tigi tigi ka Tabital Pulaaku, hara miɗo tawa, miɗo considérano fewjoowo, hara mi waɗano ka feetuɗo. Hara mi waɗano ka feetuɗo, hara ko mi waɗano ko fewjoowo, hara wonaa feetuɗo ka Tabital Pulaaku. Haray no hannde Tabital Pulaaku, noone ko wi'etee kon ko institution, ko wi'etee kon association ji e nder Lagine Konakiri, haray no ko Tabital Pulaaku ɓuri jogaade doole. Sabandema hiɗen ɗuuɗi, hiɗen jogii moyen ji, hiɗen waawi waɗde ko ɓuri e moƴƴude fii men. Te kadi pellet si yimɓe men, population o, min mi hutaaki population men o, mi hutaaki Fulɓe Fuuta ɓen, mi hutataako ɓe kadi, sabandema miɗo anndi ɓe tampii, ɓe tampii, ɓe tampii, ɓe tampii, ɓe tampii, e woni jooni ɓii tampuɓe. Se ndaari avant colonisation on, on tuma hari ko fewndo alsilamaaku. Alsilamaaku ngun feƴƴi, colonisation ari. Colonisation ari, colonisation Portooɓe yawti, colonisation Maninkaaɓe naati. Haa jooni ko e colonisation Maninkaaɓe wonɗe. Kala neɗɗo dariiɗo, labaaɗo, feewuɗo, kelɗuɗo, jogiiɗo, marɗo, jooma ganndal, kala mo ɓe yi'i si wonaa ka leñol maɓɓe, ɓe haɓɓitoto, ɓe waray on tigi, maa ɓe raɗoo mo leydi ndin. Colonisation mande. Hiɗen ronki tamondiraade, yagginen ɓe. Ndaaree ko feƴƴi Sarlon ko. Miɗo weltanoo on, onon ɓe Sarlon ɓe, yo Alla ɓeydu fiira e barke mon. Mi artoya e mon ka lefol tammol si Allaahu laamiiɗo on jaɓi. Haray en yi'ii kadi sonnaajo no wara e nder Gambi. Menen meɗen lanndoo, min on Jallo Mamadou Moutar personnellement, miɗo lanndoo poliisi ɓen immédiatement yo ɓe nodditu gorko on, jooma galle on, ɓe lanndoo jooma galle on ko fii honɗum o wi'ani rewɓe ɓen ɗiɗo, hay huunde problème alaa hakkunde maɓɓe. Ete kawtal ngal fow, kawte ɗen fow wi'ii wondema problème ji no hakkunde maɓɓe, hari kanko suka on tigi, e kanko suka on tigi kañum ma e debbo ɗimmo on, ɓe fow hiɓe ɓittini debbo arano neene ɓiɓɓe njowo on. Suka on no haanaa noddeede ton. Suka on haanaa acceede ka yaasi. Himo haanaa jogeede haa laaɓa pos ko honno debbo on naatiri ka nder woyndu. Ko hombo naadi debbo on ka nder woyndu, ko honno ɓe naadiri debbo on. Wayri wonaa debbo ɗimmo on tun waawata nanngude oo ɗoo debbo arano, naada mo e nder woyndu, liɓa mo ka nder woyndu ton. Tawata hara debbo on o ɓuccaaka, o seekanaaka lincun, o ɓuccaaka, o barminaaka, ƴiiƴan yi'aaka hay nokku e makko. Hay nokku e makko ƴiiƴan yi'aaka. Batte ka o daasaa yi'aaka. Batte ka o catii seeɗa yi'aaka, hay huunde yi'aaka. Ɗum ɗoo kala jooma haqqil si nanii ɗum ɗoo no wowlee, hay huunde goɗɗo o waree, hara hay huunde batte alaa, no haanaa lanndeede ko laaɓi cer. Yo Alla waɗu onon wonirɓe Gambi ɓen heɗo ɗon. No haanaa lanndeede ko laaɓi cer. Oo ɗoo jon galle ko honno woniri haa oo ɗoo debbo maayi? Wonaa fii innugol ko yo ɓe kondanu mo dey. Kono himo haanaa joɗɗineede haa ɓuranii laaɓude. Nde Alhajji Haasimiyu, Mammadu Haasimiyu, e fellano wara Konakiri. Wayri rewɓe makko ɓen sifike, min mi wi'uno wondema mi yi'aali rewɓe makko ɓen no sifoo tawata hara yurmeende no e mun, ko holli kon haray kamɓe ɓe anndaa ko honno oo ɗoo warira. Gonɗi yaltaali e maɓɓe e nder ko ɓe sifotoo kon. Awa oo ɗoo suka kañum kadi e nder ko sifotoo kon, yurmeende nden no manki timmugol ko haani timmude kon, sifa ko debbo on waɗaa kon. E ɓiɓɓe makko ɓen, ɓe noddaali ɓiɓɓe ɓen hay gooto, ɓe woni e sifa, ɓe woni e ɓe lanndoo. E kadi en anndi e jaka Gambi kañum kadi police on, Gambi kañum kadi ko sikketen Gambi avancé fof jaka ko ɓawre ɓawre ɓe woni e yaarude. E yo Gambi goɗɗo ware, goɗɗo manka e nder galle, jon galle makko on immo yaha dénonça, inna wondema mi yi'aali ɓeyngu am. Mi anndaa ko honɗum waɗi mi yi'aali mo. Polisiiɓe ɓen lanndoo mo woyndu no ton, hii, awa si woyndu no ton, yiltee yahon ndaaron si tawi woni hinaa nder ton o woni. Tawa polisiijo hay gooto immotaako jokka ɓe, ɓe yaha ɓe ndaara si tawi woni ɗum ko goonga, ɗum ɗoo ko jaasere. Yiltoo kadi ɓe ara ɓe inna, a, ɓe yi'ii dey, ɓe yi'ii dey, e paɗe debbo on ka sera woyndu, mi anndaa ka sera woyndu maa ɗum ka nder woyndu. E no nanndani ɓe e so tawi haa nanndani ɓe so tawi woni ko nder ton debbo on no ka nder woyndu ton. Ɓe inna kadi jon galle on kadi fahin marɗo maapunde on, ɓe inna mo yo yaw o luwoya taxi, o adda, tawata hara kamɓe ɓe joganaaki hoore maɓɓe oto, ko ɓe tumba kanko jon galle on, ɓe gilande ma ɗon, ɓe jogoo mo directement, ɓe inna ko maa laaɓa. Ɓe immoo ɓe jogoo de oya, ɓe adda mo, ɓe watta mo e nder oto, ɓe inna yen haa hewten hollaa men. Ɓe yaha ɓe yi'a, tawa ko yo gorko on yahu luwoya taxi, addana ɓe, ɓe ƴawa e on taxi ɗon, ɓe itta kadi gooto maa ɗiɗo, ɓe inna yehee ndaaroyon, ɓe yaha ɓe ndaara, ɓe arta kadi, ɓe inna wonaa kamɓe ndaarata fii ɗum ɗon, ko woɓɓe goo. Yawte yeeso, ɗum ɗoo no yurmini. Kono tan alaa en daroto wano ɗoo ka lefol ɗimmol. Hannde toujours annditen ko 21 décembre 2024. Janngo ko fottugol Jonfo, Alhaji Abdul Qadiri Jonfo, Kalifa Fuuta Jallo on noddituɗon jamaa on fof. Préfectureji ɗin 13 non, wattude e kala ka pullo woni e nder Lagine Konakiri, e nder aduna on fof kadi. On njaaraama, yo Allah longin ɓe konnguɗi wawɗi wa konnguɗi ko ɓe ɓe Sierra Leone yewtata. Yo Allah nanndintin en e Sierra Leone. Fulɓe Sarlon ɓe, yo Allah nanndintin en e maɓɓe. Yimɓe Sarlon ɓe, laamu Sarlon ngun moƴƴuɓe ɓen, parce que si laamu ngun moƴƴaano, ɓe waɗayno bone moolanaaɗo. Laamu Sarlon ngun nannda e laamu Guinée. Président Maada Bio, félicitations. Thank you very much. Thank you. Miɗo weltani kala wonɗo Sarlon, parce que ɓe respecti, ɓe anndi laamu no woodi Sarlon. Haray mi arta ɗo, mi waɗa lefol tammol. Jallo Mbappa Jam.